assalamu aleykum bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Diallo TV en calmini moni kala to woni e to woniri e mbiɗum ewa enen mbaɗi ɗum présenté émission meɗen jalnika sen mbi émission jalnika e mbawen noddude ɗo en hannde ko yimɓe men hannde e comédien men jalniɗi woni holɓen ko adi mi haalano comédien ƴimmi mi haalano indam min mbiyetemi ko Samba Sall jeyami ko ɗon to Diallo Pale Dande Mayyo liggonomi koye Diallo TV hannde invité ji meɗen joguiɗen ko musidɗo meɗen oɗo Abdoulaye Coumba Dado Sow walla mbiyen Ablaye Fall nde wonde ceerno Bachirou on woni ɗo ko Konkone o ara o inni to Konkone e Ablaye Fall bisimilla calmina renndo ngo. assalamu aleykum bandiraɓe. aleykum salam. calmini moon kal indi ha yetti yettoɗo min Abdoulaye Coumba Dado Sow gorko mo Diallo Fall Dande Mayyo ari ɗo hannde yewtide bandiraɓe ngam goɗɗe hakkundam cafaɓe wondiri Allah ɗum yorat so Allah jaɓi mi calmini bandiraɓe. ma wandiyam ewa caɓaɗo bisimilla ma e renndo ngo calmina Diallo TV guinnirɗa. mi salmini on o ko Mouhamed TV ɗum ɗon jaafoɗa Hammed TV a ƴettotomi walla Mouhamed TV ni ene salmina Diallo TV mi wona porɗo e Pulaar no feewi ko saftorde nde tan ɓuri wawde ɓurmi wawde ɗum haɓen toon kono noon o rentay min Hammed TV n on andi foti andude o min o mam makko e mamam on foti andude o min o ko wiyat ɗo o maano heɓayde e joni Hammed TV Hammed mi yeeyi juloy sappo e Hammed jaafoɗa e joni min jimmi andu noon pullam jimmi andu an hono holko woni probléme moɗon. eyyi guesa goto no wonno huritani guesa ba guila e mamam tawde mamum mamum tawde jaatu guesa jaati keltinotola men Abdourahmane Boubacar yeeɗo o on remannoɓe eyyi joni noon minen min gari min jeeyi haɗen garte mabbo joni kambo immirno tan mo jogui ngeloba goto poorewo hay ɗum mo jeeyam nande wuuji mo wi guesa goto kam jeeyi ɗum sabu heftiri ɗum duwaɗe tan Allah ne andi min wondiri Allah so ɗum taraki ɗum wata ala joni paren tan après sen paari ma renndo ngo mbiɗa sikki renndo ngo ma waw sellude on mbiɗa andi an Hammed mbiɗa tan ko andi min o kono Hammed wa haqqille andi ka dia Hammed musen kayne andi safar soppin tan jara hay so paari no wawi ri an joni an guesa ba to keɓɗa ɗum an mbiɗa mboɗo andi min Mamoudou Zeyn on noon o wi anda so ɗon nanam duuɓi 5 hikka min warati junggam oɗon guesa so mboɗo wawi noon haalde Pulaar ha laaɓa hande mi haalnam ko woni hen ko so mimi hen taf wonan noon jeeƴi taf wonan noon heɓ ɓala waɗi heɓ mi haalanma wonan noon o mamoudi jatum garoɗo heɗaw gen o mamoudi jatum garoɗo ko saƴƴe leɗɗe e jikku jeeƴ ƴul meeɗa ɗo rem fof ƴulɓe ɓe jeeyatno ɓe meeɗa ɗo rem min jeeɓe kettinofelam hayati jata jatam jatum oɗo ko on remanno masabat kanko ari hande tan ma e ngo nemɗo ƴum Sénégal masabati ande kay ful mawroji wadde kadi darde wadde somi faami Hammed ko jalta a jalanto par ce que an Hammed o wi ko fiima Hammed o wi ko fiima aɗa on nandirta min jim ful mawroji an Hammed kalɗa safodere Hammed ene gay Hammed kalɗa safodere konko haalata ko hani to ɗumne marammo wat sees Hammed wat sees ani ko ɓeɗɗo ali ko ali e mulele ramata fof min wayi joni mbaɗen seesa ɗum yenay makko joni ala mbaɗen ala Hammed pullam daro e jon daro aɓe a dor wadde feeraw yen ala e jol pullam e joni Hammed darde eyyi muñe joni paɗiyam seeɗe eyyi bandiraɓe yeeɓiyanko men Diallo TV en garin ha ɗo min calmini on kadi nomin mbini kadi emin mbasi on kadi emin ñaago on yon mbat abonné Diallo TV ha kadi mbawon yebde épisode goɗɗo son mbaɗi abonné rek inchallah so Allah jaaɓi ma en jottoɗo ñalawma goɗɗo kadi min gadda noon ko hesɗi hakkude pullo e caɓaɗo har mbaɓe gasani joni ɓe mbi mon fof wi goɗɗo ma laaɓa e oyo wi lumbora rew oyo wi lumbora Sénégal wadde daaren hakkude mabɓe to jooɗe fa to ala ndiyam wadde bandiraɓe en garin ha ɗo ko musidɓe moɗon garno ɗo ɓe gona musibaji moɗon wonde Samba Sall wonde invité ji mum Ablaye Fall e Bassirou Thiam garno ɗo yidde hokkude on ko wayno jalnika
wadde bandiraɓe on calminama on juurama on mbiyama yo Allah hokku en hawrude e ñalawma goɗɗo